Nawna Selli Therapy, salamu aleykum. Meɗen salmina on nokku o ka wonɗon ka hoore leydi ɗo. Meɗen lanndo si tawi ɗon jam. Hannde le 18 9e mois 2023. Haray ɗen ka ɗerol ɗo hannde kadi fii en waawa senndodaade yoga e toɓɓe. No tawa ko senndodoten e mun ɗo hannde, jamaa on ko faalana ma ko ya añu hoore ma. Yes. Jamaa on ko faalana ma ko nde añataa hoore ma. Allah ko faalana ma ko nde yiɗataa hoore ma. Merci mon frère, l'infatigable Diallo Youssouf. Bane Adama añuɗo hoore mum, o feƴƴinay ngurdam makko ɗan ɗan pet majja dogugol ɓaawo yimɓe tawɓe no yiɗi hoore mum. Mi fillito. Society, la société. Ko honɗum woni ko ɓe faalana ma? Ko ko nanɗa biro ma en no maaka, wota haɓidu e jamaa on, wondu e jamaa on, jamaa on. Naam, na jamaa on fow. Haalan ɓiɗɗo ma on, yo o suɓu ɓe o wonda. Yo o suɓu ɓe o yaada e mum. Yo o suɓu ɓe o gollida. Jamaa on no jiɗi. Merci Mariam Ba. Wota sikku ɓe wonuɓe ma noddude, ma tefude fii ma, lanndoo fii ma, ɓe maapani ma, ɓe maapanaaki ma, ɓe faala anndude si tawi ko ɓe woni du'aade e hoore ma ko jaabike. Ɓe faala anndude ko honto fewndiɗaa. Ɓe yiɗu ma, ko honɗum haɗi ɓe yiɗa ya ɓuru ɓe? Ɓe yiɗu ma, ko honɗum waɗi ɓe yiɗi ar toroɗaa ɓe? Ɓe yiɗu ma, ko honɗum waɗi ɓe yiɗi ar wullitoɗaa e maɓɓe? Na giggol non. Merci, Mister Lama. Haray ka haqiiqa, jamaa on ko faalaa ko ya añu hoore ma. Si a añii hoore ma, nde wonnoo kamɓe, hiɓe yiɗi hoore maɓɓe, a ɗaɓɓiray ɓe jooni ko ɓe jogii ko. Ka politik, ka diinaaji, ka ɗaɓɓere jawle, ka associationji, ka dewle, foppet muɗum ko jamaa, jamaa no fuɗɗi e ɗiɗo. Dewgal ko hakkunde yimɓe ɗiɗo. Merci ma sœur. Chainatou Diallo, toujours avec nous. Sidi Diallo, merci mon frère. Donc haray a anndi jaka yiɗugol hoore ma ko lekki kin non. Daɗugol ka jamaa on faalaa ya yaltu ɗon, ko salagol wonugol ko ɓe yiɗan ma kon, c'est-à-dire añugol hoore ma. Wallahi, no a anndi, en wi'i thérapie, nafoore thérapie ko waynondirgol e naafiqankaaku. Ko hulɓini naafiqankaaku ko nawnaare ɓernde. Ko ɓuri heewde ko nawnuɗo on anndaa himo nawni, ɓay himo sikki, himo waɗde ko moƴƴi. Ko ɓuri heewde naafiki ko yaltata, ko yimɓe wiyaaɓe no nunɗi, no moƴƴi, no laaɓi, no yurmee. Ɓuri heewde kon, naafiki ko e nder religion yaltata. Yimɓe wiyayɓe ko parfait, yimɓe timmuɓe, yimɓe ɓe moƴƴo. Naafiki ko e ɗum yaltata. Naafiki ko neɗɗo bonɗo, feeñuɗo neɗɗo moƴƴo. Merci Kadiatou Sow, partagez le live. Société on, jamaa on, ko faalaa ko ya añu hoore ma. Parce que fii honɗum sa añi hoore ma, a yahay jooni ɗaɓɓa yiɗugol hoore ma e junngo maɓɓe. Ɓay hiɓe anndi si a yiɗi hoore ma, ko doole ɓurɗe mawnde ka hoore leydi ɗo. Si bana Adama no yiɗi hoore mum, o jeejataako fii giggol. O jeejataa goɗɗo fii protection ko hiwa mo. O jeejataa goɗɗo. Tuma kala yimɓe mawɓe inni waɗii ma embargo, ko maande a yiɗaa hoore ma. Ko maande hiɗa dogude ɓaawo maɓɓe. Ko maande hiɓe jogii goɗɗum ko tawata an a jogaaki. Kala tuma woni ko moodi ma, woni ko ɓeyngu ma, o waɗu ma silent treatment, o fanki, o deƴƴi fii lettugol ma, o wikki ma, maa ko jamaa, maa ko association, maa ko musidal, maa ko parti politique, ko maande an waɗaaɗo huunde nden, a yiɗaa hoore ma. Sans quoi c'est une libération. Ko ɓaawo Allah pet woni wonotaako. Si tawi neɗɗo on no yiɗi hoore mum, mo waɗii ma sera, o ekkitii ma wuurugol ɓaawo makko, nde mo yiltitoyo o tawtataa ma ɗon. Parce que o ekkitii ma wonangol hoore ma, yiɗugol hoore ma. Jamaa on non ko ɗum ɗo woni yiɗaa yaa anndu fii mum. Ɓe yiɗaa yaa anndu a duwaaka añude hoore ma. Ko ɗum waɗi hannde a yiɗaa e guri maa ndi, a yiɗaa ñiiƴe maa ɗen, a yiɗaa sukundu maa ndu, a yiɗaa iwdi maa ndi, a yiɗaa leydi maa ndi, a yiɗaa e Allah maa on. Koko téléchargea e maa. Si leydi maa ndin haalaama, a sikkay ko yiite takkaa e maa. Si dewgal maa ngal haalaama, a sikkay ko yiite takkaa e maa. Si fii ñiiƴe maa, kinal maa haalaama, a sikkay naa an jeyi, ko yiite takkaa e maa. Society want you to hate yourself. La société veut que tu te détestes. Parce que ko ɗon wonata faible, needy, ko ɗon wonata hatonjinɗo, yurmuɗo. Ko ɗon wonata walleteeɗo, yurminteeɗo. Et ils vont finir avec toi. Ils vont finir avec toi. Hein? Si tawii jooni ɓe anndii a jaɓii, a añii hoore maa, a añii hoore maa, a añii hay guri maa ngi, a añii gite maa ɗen ko lannoo nden non. A añii kala ko wonɗaa. Ha? Hannde kadi, haray woni farilla e hoore maa, yaa aru soodaa e junngo maɓɓe ko wiyetee kon qiima, valeur. Wiyata bani Adama. Voilà, wala valeur. Si o wattaaki conci ɓeeɗaa ɗi, si o nanndintinaaki e ɓeeɗaa, si o tiirodaali e ɓeeɗaa foto, si o yiidaaka e ɓeeɗaa, kanko alaa valeur. Si oɗa jaɓaali mo, si ɓeeɗa nunɗanaali mo, si ɓeeɗa tawnaali mo ka groupe, o alaa valeur. No yurmi. Ko ɗum wiyata bana Adama on himo dogude, ko honɗum woni ɗaɓɓitude? Koko Allah okki mo cadeau, jamaa on inni yo hawku, o hawki, ko ɗum kadi woni ɗaɓɓitude. Mo ɗaɓɓirde noon ɓe jogaaki, ɓe joginkini. Ha? Mo ɗaɓɓirde ɗum immorde yimɓe feeñuɓe hino anndi ka ɗum woni. Huunde nde ɓe gollanaali. Ɗaɓɓirde aljanna, yimɓe wiiɓe no anndi ka ɗum woni, religieux, ɓe gollanaali. Mo ɗaɓɓirde ŋari, ha, cosmétique e nanndolla, huunde wi'uɓe no jogi. Meɗen jogii ŋari maakin ɗo. Allah wi'i kala ko o tagi hino laba. Allah wi'i en. Donc, honɗum lutti? Ko si a dankoto, ŋari ki yalta, e si a ronkay dankaade, ŋari ki yeeɓa. Kono kanko o wi'i kala ko o tagi, o tagu haa o gayni, o labini. Ɓe cosmétique ɓe inna aru ɗo, chirurgie inna aru ɗo. Ko ɗum woni ɗaɓɓitude, koko o jogii, o hawki. Ɓe ka sereeji, ɓe ka association, ɓe ka préfecture, affaire kaydi, aru ɗo. Ar ɗo. Ar ɗo, ar ɗo fena, hawka dimu ma ngun, ar ɗo. Parce que a jannaama ya añu hoore ma. Ara yewta konnguɗi holluɗi a yiɗaa hoore ma, a yiɗaa leydi ma, a yiɗaa iwdi ma, a yiɗaa diina ma. No wela ɓe. Parce que na bani Adama ɓe faala wondude e mum, ko kullum. E ka dewle kadi ko ni. Ewi. Ɓe holle jawle, ɓe holle ŋariiji, ɓe holle matériel ji, fiya monono hoore ma. Ɓe holle ko ɗum ɗo woni succès. Ko étage, ko oto, ko hajju, conci. Ɓe holle ɗii ɗoo piiji, ɓe nda ko ɗum ɗo woni valeur. Aña hoore ma. Thérapie on wii ma, wonaa ko mooɓuɗaa kon wonɗaa, ko ko wonuɗaa kon. No serti. Wonaa ko mooɓuɗaa kon wonɗaa. Ngal otowal. Ngal otowal, mo yiɗuɗaa, mo a yiɗaa, doginay ngal. Wonaa ndun suudu, mo yiɗuɗaa, mo a yiɗaa, waalay e mayru. Kono ko hombo wonɗaa? Who are you really? Ko hombo wonɗaa? Ko jikkuuji honɗi marɗaa? Ko honɗum marɗaa ko tawata wattitata hay e huunde? Goɗɗo waataama jiiɓude. Ko honɗum marɗaa? Ko honɗum marɗaa? Merci El Hadji Sow. Merci Bachir Dongare. On tuma non, ɓe janfo ma, ɓe nodde e dépensugol jawle maa ɗen, tamma on, ɓanndu maa ndun fii ya wawwa maɓɓe. Ndaar wonɗo e fedde, ndaar wonɗo e parti, ndaar wonɗo e sere, ndaar wonɗo dogude ɓaawo kaydi, ndaar wonɗo e dewgal, dewgal poubelle. On tuma non, ɓay ɓe janniima ya añu hoore ma, a gaynataa ko a fus, sa alaa ɗum ɗo, a foolaali, sa heɓaali ɗum ɗo, a barkaali, sa alaa ɓiɗɗo, a naatiraali ɗo, sa naɓaali tato e ɗiɗo, a yaltaali ga. Si yeeso maa ngon rawna, ko nii wawɗaa. Si ñiiƴe maa ɗen wattaali nii, ko nii naatirɗaa. Si ɓanndu maa ndun wonaali cowcowca, ko nii fororɗaa. Hooloɗaa ɗum, on tuma non ɓe nodde dépensugol jawdi maa ndin, nagge, waqutu maa on, ɓanndu maa ndun, fii ya wa'uwa maɓɓe. A iwii ko wonnoɗaa kon, a wa'ataa wa maɓɓe. A iwii ko wonnoɗaa, a wa'ataa wa maɓɓe. A yiltitotaako kadi wonaa ko wonnoɗaa. Ɗum yi'ataa bani Adama on, so a fotti e makko, o feeti. Ko feetuɗo woni haylaade. Ko weemuɗo woni haylaade. Il n'a plus de repère. Alhaji Fula Diallo, merci. Donc, haray, jaɓu mo wonɗaa o. Jawdi, darja, valeur, innde, koko arata, ta hawju. Remu lowre ma nden seeɗa seeɗa. Accu doggol ɓaawo goɗɗo. Accu ñemmbugol goɗɗo. O yiɗataa ma aduna. Ko a jeyaa kon a jeyaa. Ko wonaa fii ma kon naa fii ma. Mo a wonaa on a wonataa on aduna. Accu ñemmbugol yimɓe. Accu eɓɓondirgol e yimɓe. Jaɓu mo wonuɗaa on. Mo jaɓaali mo wonɗaa on yo fulkanno. You don't need that shit. A hatonjinaa e on neɗɗo mo jaɓaali mo wonɗaa. A hatonjinaa e neɗɗo fuufa a fuujo tawɗo o jaɓii ma wo sa wonii ko a wonaa. A hatonjinaa e on ñoowu. A nanndaa hay e gooto ka hoore leydi ɗo. Wota hawku dimu maa ngun fii yo goɗɗo welto, weltotaako aduna. Kanko o wonaali ko o woni kon, ko foto o woni ma hollude. Ɓay hiɓe faalaa yaa jokku batte teppe maɓɓe ɗen, ka feddeeji, ka clanji. Ɓe janne añugol hoore ma. Woy, ko ɗum waɗi, ndaaru, so a waɗii ɗo goɗɗum, a yekki saɗa ñiddina hoore ma. An tigi. Ko ɗum ñiddinanta hoore ma? Ko Allah wii ma ko a malaa'ika? Tu n'es pas ça. Siɗa tuuni, ndiyan no woodi. Siɗa bonni, tuubuubuyee no woodi. Fais le travail ma, il faut avancer. Terto on photo ma ɗon, kan hersa luggal, accu nagge rondotooɗo ɗum wo rondo ɗum yaha. Kon ko wonɗa hersirde, ko ɗum ɓe wondi e mum, kono kamɓe ɓe suuɗi ko an yi'a. Ko maa ko yi'a. Hiɓe ñoli ɓuru ma. Yo ɓe yaltine. C'est la liberté. Ka télé, ka réseaux sociaux ji, ka duɗe, ka clanji, ka partiji, ɓe foppet maɓɓe, ko ɓe wonu ma jannude ko fii ya añu hoore ma. Ka TikTok ko fii ya añu hoore ma. Ko fenaande kon ko wonɗa yi'ude ɗon, ko beppande. Les personnes aisées, joyeuses ne se manifestent pas. Bana Adama siɗa teeyi, siɗa e welo welo, non, tu n'en as pas besoin. Haaju ma ala, naa ko mantorte. Jawdi naa ko mantorte, conci naa ko mantorte. Si goɗɗo mantori, c'est que himo jaasi. Bana Adama, alhaali bana Adama ko ko sansata. Neɗɗo mo wonɗa mantanaade hannde anndaa ko wonata janngo. An wonɗo mo mantanaade hannde anndaa ko wonata. Ko neɗɗo jaasuɗo e tagu mantanto goɗɗo, wo jawdi, wo oto, wo galle. E aduna, a anndaa ko woni bana Adama. A anndaa ko woni aduna. A anndaa hay hoore ma. En une seconde, hinƴende, hiɗa waawi perdude ɗum ɗo fof. Ko ɗum luttirta ko, ko duwaɗa mantoraade ko. En une seconde, ɗum no, Allah no waawi wifude ɗum. Daroɗaa ko a melenjo, kon ko luttirɗaa ɗon, ɗum duwaɗa mantoraade. Ɗin jikkuuji. Ta ɗum hote ko goɗɗo yahata yeeɓo e télé, e TikTok, e duɗal, e janngal, no manto, no naɓa, no artira, fof ko fake. Everything is fake. Ko seke a jannanooma, ko ya wa'u ni, si wonaa barkinɗo. Ko ya wa'u ni, ko ya tawtu men, ko ya aru ɗo, ko ya nandir ni. Bullshit. Na ko zéro non. Ko yimɓe jaasuɓe doolata, ko yimɓe jaasuɓe haɓɓitoto contrôle ay, ko yimɓe jaasuɓe saloto bani Adama wona ko o woni. Donc mi anndintinay on, Nawna Selli wonaa waajotooɗo. Buy aray ka page ɗo, "E, ustaasi jonno waajaade." Waajotooɗo ko faalaaɗo ya feewu. Waajotooɗo ko faalaaɗo ya tawtu mo e ko hooli ko. Mais Nawna Selli, mi ɗaɓɓa ya feewu. C'est pas mon boulot. Parce que min mi feewa, mi ɗaɓɓa ya feewu fii yonno. Mi ɗaɓɓa ya tawta lan waɗa hun. Nawna Selli. Miɗa jogii fikiraaji, penseeji. Miɗa arde ɗo, mi anndina woɓɓe ka aduna ɗo, ɓe mari musiɗɗo Lagine wiyeteeɗo Nawna Selli, ɓe feeta. Ko ɗum joɗɗinta. Miɗa mari produit ji ɗi mi yeeya, miɗa mari tera, ko ɗum joɗɗina cooro car. Sakko goɗɗo ara inna, ko goonga, na goonga, mari dalil, na dalil, na hay Allah gooto wonɗe rewde. Na ɗon ka maayi. Allah Nawna Selli on e Allah ma on na gooto. Sikki ɗon maayi ka. Nawna Selli anndaa ko woni fedde, min mi heƴataa e fedde. Nde hoore heƴataa e nder fedde, ɓe taƴay nde. Sikku ɗon on lanni kadi. Donc je viens ici partager mes pensées. Donc sa ari ka page, y a pas de négativité ici. Sa ari ɗo ko yaha welto, sa weltata ko yaha. Yaha ƴooga toxicité, ɗum no heewi Facebook. Merci, partagez le live. En arana en toɓɓere men ɗimmere nden jooni. Haray wattan yiila, si tawi tun a lanni añude hoore ma. A jannaama ganndal diina, a jannaama ganndal politique, a jannaama ganndal annasaara, a jannaama ganndal neydi, a jannaama ganndal, wo ganndal ko janngoɗaa métier. Si tawi ganndal ngal noddii ma añugol hoore ma, haray yiɗuɓe hoore mum ɓen jeyete jooni. Ɓay kamɓe ɓe yiɗi hoore maɓɓe, ɓe jeyete. Si ɓe jeyii ma, ara a woni maccuɗo, ɗum wiyetee vrai, vrai maccuɗo. Maccuɗo ko añuɗo hoore mum. Maccuɗo ko añuɗo hoore mum. Parce que leydi ndi no yaaji. A yi'ataa maccuɗo waɗaaɗo joloko buy. Sa yii maccuɗo mi waɗa joloko, na maccuɗo ko forsaaɗo. O senndindira e wonaaɗo doole de maccuɗo. Maccuɗo seɗanta, ka nder hoore ko ko jaɓaa. Haray neɗɗo on no weltori, himo jaɓi. Sa lanni noon añude hoore ma, haray hino ko woni toon. Hein? Ko a huutorteeɗo. Tu seras exploité. Merci David Palmer, l'infatigable. Tu seras exploité. Hein? Ɓe gollinte e innde liberté, e innde démocratie, e innde fedde, e innde clan. Ɓe inna, voilà, an, tu es un homme libre parce que ko a démocrate, yo piran ɗo fenaande. Ko fenaande. Ko a maccuɗo. Ko a maccuɗo. Il faut accepter ça, ko a maccuɗo. Parce que kala ko yalti toon, a heɓataa hay huunde. Maccuɗo kaka fatata toon o naɓetee. No wayi waɗe bille 2 heures jeti, ces engins lourds. Si ɗe hoosii laawol haa moƴƴi, si laawol ngol meltaama, ɗe arataa ɗon. Ɓe addataa ɗe ɗon, parce que ko yanngotooɗe, ko sayeteeɗe. Ka weli ton, ɗe ɓannetaake ton, ka ɗaati ton. Si ɗe reway ɗon, ko bee ɗe ƴawne e oto goo. Maccuɗo wonɗo gollude e nder suudu, so o fitti suudu haa o laaɓi, o looti haa moƴƴi, si gayni laaɓre ɓennay, ta naat ton de, an ɗen koyɗe ma. Awa, a nanay boss jooni na. Ta, ko kanko moƴƴini suudu haa moƴƴi. Kono ɓe anndinay mo, ta naat ton de, ta yarir ɗi o goble ɗa de, ta ñaamir ɗum ɗa de, ko kanko le lawƴi haa laaɓi. Hiɗon sikkude ko hombo darni Europe, États-Unis, Amérique, ko hombo darni ɗum? Ko wonaa ɓe wiyeede ɓen men faalaaka wiyude ga, ko ɓen woni darnde ɗum. Algérie, Tunisie, Maroc, ko hombo woni darnude ɗum, ɗi États-Unis, ɗi laawi, ɗi stade, ko ɓe wonaa ɓe wiyeede yalte yaho, ko ɓen wonaa wuugeede e ɗum. Macca nga ko c'est dans la mentalité. Na leñol, na iwdi, ko hoolaare, ko ga. Ko honto noon lekki ki woni? Ko honto heɓata lekki ki? Ko ɓe ɓeyda vibration ma, ɓen ta kon vibration, ko ɓe ɓeyda faamu ma, ɓeyda. A wata noon ɓeyde faamu ma on e nder fedde, e nder clan, e nder hoolaareeji, parce que so a ɓeyday, a yaltay ka daɗɗude. C'est-à-dire a yahay e ko a suusata e ko a anndaa, ko a jaɓataano. Hein? Kala ko yennaynoɗaa, na huunde wonɗaa yennude, ko ndaygu ngun ɗuuɗi fanni. Kadi torso on ka gite heƴataa e maa ko fow. Na huunde nden boni, na huunde nden mari problème. Say goonga kan heƴataa e maa, c'est tout. A niiɓii ka niwre panndi, donc kala ndaygu ngun ko kun fanndi o, ko kun fanndi a sonkay. Sa jooɗike takko yimɓe marɓe vibration toowɗo, pinal toowngal, a ɓeydoto 15%. Anndi tuma kala ɓeydiɗaa, no wayi wa ƴawgol, tuma kala ɓeydiɗaa woɓɓe futtay, accitete. Ɗum yiyata yimɓe ne, "Gaari o metti wondude jooni, gaari o sanzaali, o ɓeydi." An a ɓeydaaki. Donc, vibration on serti. Kono noon, tuma kala jooɗiɗaa takko yimɓe tawɓe vibration, pinal maɓɓe ngal ko cippi ɗum, a cippoto 30%. Ko ɗum a yiyata goɗɗo ka ɗaɓɓere jawdi, ka ganndal, ka politique. A wayrayno hiɗon yawde tawa hop, morti. No haala haala colli. Ka ɗaɓɓere jawdi no haala haala colli. Haala colli. Dane no haala ko faamotaako. Colli ɗin haalay, mais a faamay, a faamata. Kañum kadi no haalde a faamata. Ɗon mayi toɓɓere men sakkitor nden, toɓɓere moolanaande hittunde. En ni on, hitaande be hitaande men ɗaɓɓitay laawol kesol ngol tawata ɓeya wonnooɓe ɓe men wondunoo karan annditirta men. So a ndaari ɗo non na selli. Fuɗɗinooɓe men ndaarde, si yii men hannde, ɗuuɗataa annditugol nawna selli. Est-ce que ko kanngol? Oui, c'est moi, chaque année, je vibre. Ko dow mi woni yarde na leydi. Ko kanko tigirni. J'avais des croyances hier, mi waɗa recherche, mi tawa ko penaale, je m'en débarrasse. C'est ça la vie. C'est ça la vie. Bana Adama yo wonu ɓeydotooɗo. Wota salo non version ji maa ɗin, c'est ça qui est dangereux. Kala version mo rewɗa mum, anndu ko oya jibini oya. Wona fii oya version ma no kaane, ma no ñeddi, ma iɗa inna non, wona min non. Si a adinaaka ɗa, si a wonaali sowaasiijo ɗa, si a wonaali bulawuujo ɗa, a faamataa no ɗum ɗa. Ko ɗum woni aduna. Jaɓu version ji ma ɗin ɗi fof pet majji ɗi. C'est comme une chaîne, ko oya addi oya, ko oya addi oya. Merci, Mister Lama. Jon ƴetten toɓɓere men ɗimmere nden, toɓɓere mawnde, wonay nde sombo kadi buus yilto. 2024 wonɗo arde ɗo, beaucoup vont se désabonner. Beaucoup vont partir. Beaucoup. Surtout ceux qui sont dans le religieux. Beaucoup vont partir. Partagez le live, mettez le cœur. Ko non toɓɓere ɗimmere nden. Famille, dewgal. Si famille tawti famille, famille goo mutay. Si ɓeynguure goo tawti ɓeynguure goo, ɓeynguure goo mutay. Kala mo faamaali ko ko wona yewteede ɗo, tu ne vas jamais fonder une famille stable. Suka, jiwo, si on immike, annde hiɗon sortaade e ɓeynguureeji, hiɗon arde remugol ɓeynguure goo. Si ɓeynguureeji goo tawti ɓeynguure wonaande remeede nden, wonaande remeede nden, ɓay no lo'i on saa'i ɗon, nde mutay, c'est pas possible, va pas exister. Are non détail. Partagez, partagez le live. Mi fillito. An a suka wonɗo immaade, an a jiwo wonɗo immaade, ko e ɓeynguureeji wonɗon immaade. On ɗiɗo hiɗon arude bi iznillaahi, remugol ɓeynguure hesere duwaande daraade. Si ɓeynguure goo arii tawtii nden hesere waɗa wonaande remeede ɗon, nden ɗon nde mutay, nde halkoto, nde jiiɓoto. La nouvelle famille va disparaître. Ce sont des règles naturelles mo non haalande. Ko min tigi ɗum, règle naturelle. Si a yehi ka buruure leɗɗe ɗen, tout, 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 il faut tout vérifier. No woodi piiji si ɗi ɓattondiri, gokkun maayay. Lo'ukun kun maayay, maa kun muta, kun efface. Merci Mamadou Lamgana, merci Ibrahim Bari, merci Mariama. Jonno may. Si tawi gorko, saa'i be saa'i an hiɗa dogana, hiɗa darani esiraaɓe maa ɓen, haa tawi ɗum ɗon woni wasina ko farilla e hoore ma, anndu ko a gorko taafu, wonaa a responsable. Ka haqiiqa ko a bani Aadama lo'uɗo. Je répète. An kadi a sonnaajo wa kazalika, si tawi maapunde maa nden ko esiraaɓe maa ɓen, saa'i be a yii ɗum wa farilla ko yaa dogan ɓe, ko yaa maapa, ɗum woni wasina ko farilla e hoore maa, ko a debbo jaasuɗo, neɗɗo lo'uɗo. Naam, ko mon yewde ko miɗa anndi. Donc, si tawi tu es religieux, je crois c'est le bon moment de partir. No arde. Si tawi gorko wonti e ma farilla, daranagol esiraaɓe maa ɓe, e kala alhaali, tosokun e njanu, haray wonaa a gorko responsable. Haray ko wi'eteɗaa ko gorko lo'uɗo. Debbo kadi wa kazalika. Si tawii kadi an a gorko, hiɗa dogande esiraaɓe maa ɓen, hiɗa yejjiti yimɓe maa ɓen an, mawɓe maa ɓen an, an ko a gorko añanɗo, ko a gorko bonɗo, ko a gorko huɗaaɗo. Wa kazalika ka sonnaajo on kadi. Si tawii an a sonnaajo hiɗa dogande esiraaɓe maa ɓen, hiɗa yanganaade ɓe, hiɗa yejjiti yimɓe maa ɓen, ko a debbo sowaasiijo, ko a debbo huɗaaɗo, ko a lo'uɗo. Ko honɗun ɗun ɗoo wona haalira? Parce que gorko on e debbo on hino mari mission timmuɗo, fonder une famille. Ko haqqee woɓɓe wona yejjiteede, haqqee woɓɓe goo tottee. Ndaaru buy ɗoo hannde, wonaa jawdi manki, wonaa cellal manki, wonaa aalaaji biyenji mankiri ɓe, mais ils n'ont pas de famille. Ɓeynguure maɓɓe nden complètement liquidé. Ɓe alaa famille. Iɓe anndi ɓe alaa, kamɓe tigi ɓe anndi. Si famille tawtii famille, famille lo'uɗo wonaa ɗon ƴawnee tan o halkoto. Jooni non, mi wi'i, si tu es une religieuse, le bon moment de partir. Noone wo noone ka ƴettoyɗaa daliluuji maa ɗi. Tu es un vaurien. Si yiɗi hara yaw inna Nelaaɗo wi'i, Allah wi'i, kammu ngun wi'i, malaika wi'i, Jibril wi'i, thérapie on wi'i ma, tu es un homme irresponsable. Paykoy buy ɗon yiide ka laawi ɗoo hannde, ka kasooji. Ko famille goo ari ñaami famille maɓɓe on. Paykoy buy no maayude ka ndiyan ɗoo, ka njaareendi, ka laawi. Noone wo ka ɓe woni rewude aduna on, fii hewtoygol ka ɓe sikki marɓe valeur, jonnitayɓe valeur maɓɓe, okkorayɓe ɓe ñaama, okkorayɓe suudu ka ɓe wona. Nokku wo ka ɓe woni rewude aduna on. Ils ont été bouffés. C'est ça la sorcellerie. Haray gorko on yo anndu, ko an woni ko jombi sonnaajo maa on, naa sonnaajo maa on jombu maa. Ko honɗum woni golle maa ɗen? Ko honɗum woni golle maa ɗen? Golle maa aranere ɗen en tant que capitaine de bateau, ko yaa eto wonɓe ɓen ka nder bateau ɓe wuura ngurndan newiiɗan, ngurndan moƴƴan, ngurndan hisugol aduna e aakira, haa tawa wonɓe ɓen ka nder bateau, fuɗɗande ma e ɓeyngu maa e ɓikkoy maa koy, kañum kadi no waawi wonde ɗon danko woɓɓe goo, naa an de taw. Si ɗa yiɗi ɓeyngu maa, ko ɓeyngu maa dankotoɗaa, ɓeyngu maa dankoo yumma mum e ben mum. Ɗum holli ɗa yiɗi mo. Si ɗa yiɗi ɓeyngu maa, ko ɓeyngu maa formataa, jannataa métierji maa, jannaa ɗaɓɓere maa, développaa mo personnellement haa o waawa dankaade ɓen dankiiɓe mo. Hara non o pooɗaali ɓeynguure ben makko nden ka nder ɓeynguure maa. Parce que ça va détruire ta famille. Hara o pooɗaali extension famille, pooɗa ɓeynguure esiraaɓe maa ɓen ka nder ɓeynguure maa, famille tawti famille, ta famille va disparaître. Si ɗa yiɗi ɓeyngu maa, ko kanko tambitotoɗaa. C'est elle que tu vas développer. Waɗa frontièreji ɗin comme ça, famille makko ɓen wonay ka maɓɓe. Elle va les aider no o faalira. Mais dès que cette famille vient trouver ta famille, ta famille est neutralisée à jamais. C'est naturel. Ƴettu leɗɗe ɗen. Si ɗa faalaa leɗɗe, yo ɗe njanɗu, ɗe tiiɗa, a potti, a waɗay distance hakkunde majje. Si a ɓannindirii ɗe, gootum yahataa nokku goo. Ɗum waɗi si ɓe fuufii leengu nde, ɓe fuufii banana, pépinière, si ɓe fuufii, si ɓe faalaa yo hetto, ɓe aray ɓe senda ɗe. Paykoy buy galle mawɓe mum no yeeyeede. Leyɗeele mawɓe mum no yeeyeede. Ko famille ñaami famille. Ɓay neɗɗo on waawaali heɓude needi deeƴude, needi ɓuttundi, needi nafayndi. Jooni ko yo dogu, o alaa valeur, o yaha ka leyɗeele marɓe valeur, fii yo heɓu valeur. Ko yo dogu haɓana. Jooni non ko accaa kon ko ɗum mettetee. Ɓe arta ka fow wonnoo ɗon asfala safiliin. Ɗon ngaray ko an gorko on woni ko waɗɗii dankagol sonnaajo ma, ɓiɓɓe ma ɓen, yiɗa ɓe, daranoo ɓe, haa sonnaajo ma e ɓiɓɓe ma ɓen waawa dankaade hoore mum, dankoo kadi goɗɗo goo. Mais si tawi ɓe waawataa dankaade hoore maɓɓe, ɓe waawataa dankaade goɗɗo, ko an dankotoo nano, ñaamo, ley, dow, kammu, tu es un homme irresponsable. Parce que tu es en train de détruire ton noyau. Darorde ma nden woni muncaade. Ko darorde ma nden wonɗaa muncude. An hiɗa, toi tu es là à fonder, wa ngesa kesum, tu es là à fonder une toute petite famille, très vulnérable, qui doit être protégée. Sikkuɗa anndi ɓe arda e hoolaareeji. A nanaali ɓe yewta ɓe fii ñande e mbile e ono geri o e gere ka noppi ɓiɓɓe maa ɓe. Ils vont liquider ta famille. Ils vont créer la haine. A nanaali ɗum? Ɓiɗɗo ma on aña hoore mum, o añe, wi'a o ne'aaki, ko an woni ne'aaki. An a ne'aaki. An ne'aaki. Wonaa dankagol esiraaɓe ma woni farilla ma. Farilla ma on ko dankagol ko ɓe jonnu ma kon. Si a dankike ko ɓe jonnu ma kon, haray a teddinii ɓe. Si kon ko ɓe jonnu ma ɗon, a dankike ɗum haa ɗum waawii ɓe dankaade, haray a surrii ɓe. Ɓay ɗa a surraali. A surraali ɓe. Tawi ko an dankotoo ɓe, a surraali ɓe. A nafaali ɓe. Partagez le live, mettez le cœur. Wonaa an woni ko jombi, pardon. Wonaa kanko woni ko jombu ma, ko an woni ko jombi mo. Ɓeynguure maa nden e ɓeynguure esiraaɓe maa ɓen naa ɓeynguure wootere, ɓeynguureeji ɗiɗi surtout. Si ɗi ukkindiraama, ɓeynguure goo mutay. Kala bana Aadama wonɗo noddude e ukkindirgol yimɓe ɓen, ɓannindirgol yimɓe ɓen, wo ko jokkere enɗan, c'est un religieux très dangereux pour la société. Hawreeji heewuɗi wonɗaa yi'ude hannde yimɓe no taƴondiri, ɓe yewdata haa yawmal qiyama, hiɓe woni ayɓe ko famiiji ukkindiraaɗi. Sans quoi, si chacun est dans son coin, ko wonduɓe haɓata, so wonda alaa no haɓiro. Kono anndi men inni thérapie ko attoto ñawndude e bana Aadama ko naafiqankaaku. Naafiqankaaku ko nawnaare ɓernde. Sike nawnuɗo on anndaa na, parce que mo sikki mo moƴƴi. Kanko ko woni waɗde ko mo sikki himo moƴƴi. Mais anndu yawmal qiyama, a lannditete. A lannditetaake fii esiraaɓe maa ɓen, hiɗa anndi ɗum? A lannditetaake fii esiraaɓe maa ɓen hay e gooto. Mais a lannditete fii o sonnaajo maa. A lannditete fii koy ɓikkoy maa. Koy ɓikkoy koy produisuɗaa ɗon. A lannditete fii maɓɓe. Mais personne ne va te demander fii esiraaɓe maa ɓen. Haray wota jaɓu few sonnaajo maa on, o pooɗa ɓeynguure mawɓe makko ɓen, o naada e ɓeynguure maa nden, ɓeynguure maa nden yonike. Wota jaɓu an kadi pooɗude ɓeynguure maa nden, ara joɗɗina e hoore ɓeynguure maa, ɓeynguure maa nden alkike. Ndaar ɗo hannde, 95% des divorces, wonaa gorko on faalaa, naa sonnaajo. Ko ɗii famiiji ɗo ɗiɗi woni haɓude. Wonaa jommbindirɓe ɓen faalaa. Famiiji ɗin faalaa. Tu es un homme irresponsable. Kono bani Adama, à tout moment tu peux changer. Mi haalne noon huunde wootere. Tuma kala wi'uɗaa mi waɗoyay ɗum ɗo laatotaako aduna. Ça, c'est le langage des religieux. Allah jittoyay. L'avenir e moƴƴoyay. Muññee tun gasoyay. Kala ko waaliraa noon, jamais de la vie. Ɗum waɗoyta. Ko hannde. Ko hannde pet marɗa, anndaa si janngo tawete ko hannde. Kala ko a fuɗɗaaki hannde, c'est zéro. Mi annditinay on nawna selli na waajotooɗo, mi ɗaɓɓaayi goɗɗo jaɓu ko mi haalata. Sifa ko mi ɗaɓɓaayi goɗɗo feewu, mi ɗaɓɓaayi goɗɗo tawta. Hein? Voilà, si miɗa ɗaɓɓi ɗo ko ko soodnalan thérapie, soodnalan lekki ɓuuri, voilà, si wonaa on ñooro ñaara. Hari miɗa yiɗuma jooni, miɗin a yiɗuno lan ko honɗum ɗum nafila. Jooni mi yiɗama, hi a yiɗa lan ko honɗum ɗum lorila. Joɓoti. Anndi kay goɗɗo no toro giggol ko neɗɗo jaasuɗo. Neɗɗo mo yiɗa hoore mum toroto giggol. Siɗa yiɗi hoore ma ko ɗum. Hein? Ɗo ngaray. Kala ko nattira yeeso, na jooni kadi, na waɗa haala jooni, na mi faami, a faamaani. Kala ko nattirɗa yeeso waɗoytaake. Partagez le live. Donc, haray, koko woni ɗon nande no yewte ɗo, si tawi naafiqankaaku no ka ɓernde ma, ko hakkille ma ɗen ko arata fira, oɗo ko taƴoowo enɗam. Mais maandito, ngu ngayngu ngu wonɗa yiide fof hakkunde ma e yimɓe ma ɓe, on soccondir. Ko an woni taƴuɗe ɗe. Mi sikku an e nawna selli on alaa haɓude, parce que on alaa yiɗde. Si tu restes dans ton coin, nafa esiraaɓe ma ɓe, ɓe wona ka coin maɓɓe, ɓe nafe, mi sikki de ngayngu alaa. Sa woni ka coin ma, nafa ɓeynguure ma nde, ɓe wona ka coin maɓɓe, ɓe nafe, mi sikki alaa ko yewtee ka. Mais a ƴetti fof, a waɗi paɗi gooti, jooni ko an woni an tokko enɗam on woni wiide yimɓe ɓe, kaari no waɗu ma ko a yafantaako ma haa akira, so faali taw. So faali. Comme ko lanndi ma ya yaafano mo, wota yaafano mo, ko a yaafotooɗo taw. So faali, hiɗa, Allah no hollu ma ko waɗa, hiɗa acci ɗum ɗon, hiɗa jokki innde e toɓɓe e naafiqankaaku. Donc, lannude yewtere men en wiyay, si tawi tun a yii gorko, himo ƴetti rondi fiyaakeeji esiraaɓe makko ɓen, ko neɗɗo jaasu. Parce que ko donngal goo o rowtiri, o rondi donngal goo. Donngal ɓeyngu ma e ɓikkun ma. Sa yii goɗɗo, o wakkilike pooɗugol ɓeynguure goo e dow ɓeynguure makko nden, ko neɗɗo jaasuɗo, neɗɗo añanɗo. Si tawi o pooɗii ɓeynguure esiraaɓe makko ɓen e hoore ɓeynguure makko nden, kanko kadi o yejjitii ɓeynguure makko nden, ka o iwi ton, on ɗon ko neɗɗo huɗaaɗo, neɗɗo añanɗo, neɗɗo hay faaraano aduna. Parce que a sikkay a moƴƴoto woni esiraaɓe maa ɓen, hara a bonnay woni. A bonnay woni, a ukkindiray woni famiiji ɗi. Hombo jonnaɗaa? Ko sonnaajo on woni ko ɓe okku ma. Hiɗa faalaa teddinde esiraaɓe maa ɓe, danko sonnaajo maa on, haa sonnaajo maa on waawa dankaade esiraaɓe maa ɓe. E alaa. Ko hay sa okkay esiraaɓe maa ɓen goɗɗum, mi jeejii ma, jonnu ɓeyngu maa, o inna ko kanko woni ko okku ɓe, ɓe ko ɓe weltanto maa kon, parce que ko sutura non. Nde tawata ɓiɗɗo maɓɓe on waawi ɓe dankaade no ɓe dankornoo mo non. Ko sutura ko naya en ɗo ɓiɗɗo maɓɓe on waɗaa mo linsere. Linsere nder suudu. Linsere waawataa hay dankaade hoore mum. Bonnaa ɓiɓɓe maa ɓen, bonnaa ɓeyngu maa, lancaa famille maa on, wonande ma an ko a moƴƴo. Ɓiɓɓe maa ɓen ka laawol sakkitorto. Hino ɓe yeeyde galleeji ɗin hiɓe ka njaare. Ɓe yeeyde galleeji ɗin ɓe ka nder forêt ɓe piyeede. Parce que famille goo ñaamiino ɓe. Destruction totale familiale, la sorcellerie, ko ɗum ñaande. Donc, haray ko ɗo wonde gattude hannde. Miɗen weltanii kala arɓe ka page amen ɗo, Lexi Saliou Condé. Min anndintinay on nawna selli, toujours mi haalay ɗum, e wona yaaro inna, non, ko goonga, wona yaw ka feddeeji. Ko fedde kala no ɗaɓɓitude goonga, fedde be no mantorde. Nawna selli, haajaaka e ɗum. J'ai un projet, mbiɗa ɗo, je veux de l'argent. Je vais partager mes, je suis pas dans ces conneries. Ñooña, ñooña, min mi alaa ɗaɓɓude goonga. Si ko goonga fa Allah, ko an mari goonga. Ko an mari goonga. Moi, je veux du flouze. Goonga faalɗa, ƴettu ko an mari goonga. Salamu aleykum wa rahmatullah.